assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla moon e ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañte kala saaha huccidde e moon noon kadi min dañir weltare oɗo suba kaltine hannde kuyiɗon yo Allah waɗana en jaam walla waɗana en sutura ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe goto fof salminama e inde konon manama e jettoɗe serenɓe men jettake e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaaga duwaw yuppo e Sénégal aduna o fof mboɗo so wawa hollude en caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe dañde weltare artude e oɗo altine wiɗon ko ɓuuri tengtude e jayndel ndi ene jeeya 1000 milliards mo ganduɗa hete koko wiya tan e Cour des comptes ko yaltini ko woni yete koko nanna e gueɗe ɗe ganduɗa wona toon fonno nadde ɗum noon ko Cour des comptes yaltini ko nane nder jayndel ndi ha tengti match hanki hakkude Argentine e France nane nder jayndel ndi saabu nanda Argentine ƴetti coupe o ɗum ne goɗɗum e goɗɗum ko ganduɗa ha tengti toon to Kirène mo fittandu mum yoɓa toon gendarme waɗi enquête ha heeɓi ko yinno ko joni wonta so Allahu lamɗo jaaɓi. Non tigi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe gudditiren e jayde l'observateur nanone oɗo subakari tan koye wiide danger ji ganduɗa ene ƴewtinda e banggue yimɓe ɗemɗe ɗe ganduɗa yete ni wawi wiyede ɗemɗe tatatoɗe saabu yete so ƴewtindama yete toon to assemblée nationale to goto fo uddita tan hunuko muɗum ko wukkidde jeygol e goɗɗo o ɗum ɗon noon ɓe mbi omo ganduɗa kankone Ismaïla Sène woni sociologue arti hen saabu o wi tan koko ganduɗa yette hande so ƴewtindama ko goto fo ƴewata tan kono wukkitiri goɗɗo jeygol ni Mamadou Fall kankone ko historien o wiyete ko wayni yete woni ko ganduɗa way kono censure mana gueɗe ɗe ganduɗa ko gueɗe pawade e dow askanom ha joni tan garine banggal gongal woni yete oɗo mo ganduɗa kanko woni oɗo mo ganduɗa ko toon to diwan mo Thiaroye toon to hôpital mo Thiaroye noon oɗo ɓiɗɗo gorko kay kanko nottono koye wiide yette ko directeur ko way noon e tan faadude ko fayi e ko wiyete passeport uji de service ɗiɗon passeport uji noon mataw wiyete ko magoye mo ganduɗa walla gueɗe watboniyanke ganduɗa kanko jungo makko nani hen kanko noon ko Ndiaye waɗa ɗum noon woni ko ganduɗa heewi ko toon to diwan mo Thiaroye ne woni jayde l'observateur garene jayde gendire le soleil jayde gendire noon ari hande tan wiide hankadi kay Messi kañum heeɓi memde oɗo coupe du monde ɗum noon woni ko woni nder jayde meɗen gendire le soleil garen ha joni jayde stade arti tan e ko faye banggal Messi jayde stade noon wi tan Messi memi coupe du monde o woni ko ganduɗa mo fadanno ɗum guila ko ɓooyi kanko ɓiɗɗo Argentine oɗo ɓe mbi noon kanko Mbappé o waɗi liggey makko kankone mantinima hawa dañi toon trophée toon to ganduɗa woni coupe du monde to yete ɗum ɗon ne ha joni tan kamɓe darde mantidinde France dari guila fuɗɗi ha ɗo gayni ɗo yete ɓe gari kay ɓe mbi kanko Messi ko génie to banggal football to yete ha tengti gardien de but mo ɓe garen ha joni jayde source ari ha joni tan e banggal Amy Ndiaye ñiibi wiide yete ko balɗe 15 o totta gam tan yo fofto ɗum noon ko banggal docteur ɓe mbi ko way noon garene jayde e banggal politique ha joni nder source a noon ari tan wiide oɗo mo ganduɗa kankone Pape Demba Bitèye noon o ƴetti landa makko o sayni ɗum e nder landa Benno Bokk Yakar ɗum noon ko meeting mo ganduɗa dañino to nette kanko holliti darde makko ɓe gari tan e boss walla mbiyen gardiɗo Vinci Afrique kanko noon ɓe mbi tan o yani o waɗama épinglé no fewi kanko gardinoɗo club 50 garen ha joni jayde las ɓe mbi yette kay kanko Pape Demba Bitèye o wi yette ko 3e mandat kay gardiɗo leydi ne wawi dañde ɗum tigui ɗum saabi wadde mo meeting o waɗi investir gardiɗo leydi ndi hollidemo tan kanko oɗo gardiɗo leydi kay mo wawi wonde tigui walla mo wawi kay wattude 3e mandat ɗum ene labte guite moɓe garen ha joni jayde les échos noon ari koye ha joni tan wiide yette gardiɗo leydi président Macky Sall waɗama investir toon to ganduɗa woni to diwan mo Kaolack to yete ɗum noon ko kanko Papa Demba Bitèye holliti tan ha joni yete jaadugol makko e hollidde kay ko ganduɗa kañum woni hakkude
juude mokko e gardiɗo leydi wiidama mo jogi hoolare ha joni gardiɗo leydi ɗum noon Abdoulaye Daouda Diallo tawanoma ɗumete kanko noon o wi ɓe mbaɗani investir x walla y kowoni candidat mabɓe ko gardiɗo leydi ndi le président Macky Sall garen ha joni tan eko fayi e banggue club 50 mo ganduɗa ete kañumne koko waɗa épinglé ɗum ɗon noon ɓeyde tan koko ganduɗa kay ɗo joni ko kopareje kewɗe ɗe ganduɗa ƴewtidama kay ɓe juuɗe mabɓe naati henete ɗeɗon kopareje noon mataw tan ene jeeya hen million ngaji 3 euro ɗi ganduɗa winomo o totta ɗum goto walla mbiyen goto tan e ko ganduɗa ko kañum milliard uji walla mbiyen million ngaji 3 jogornodi ummade e million ngaji temedere euro ɗum noon mo jogorno tottude ɗum tan entreprise ngam yete liggey mabɓe ɓuura wawde yaade ɗum ɗon noon kawɗon liggey yarani yesso walla mbiyen ko liggey mo ganduɗa tan ne wawi wiyede ko naati hen ko wona ko feewi garen ha joni jayde l'évidence ari tan ha joni wiide président mo conseil départemental Ibrahima Bari kanko noon parti makko o nanni ɗum e nder parti APR ha joni ɓe mbi Pape Mademba Biteye kankone kay oɗo saaha o holliti toon to diwan mo Saloum to yete kay ko président Macky Sall dari toon garen e jayde le réveil noon ari tan ko wiide dossier gendarme ɓe ɓeɗo kay ɗo joni ko dossier mo ganduɗa nane point mort dossier kay mo ganduɗa yete ɓe dañani hen taw satisfaction woni yidde mabɓe ɓe dañani ɗum hen taw sabu ha joni kanko oɗo o yitaka taw ɓe mbiyete ha joni tawi ko traversé pont mo ganduɗa kañum woni ñibak noon oɗon pont ko toon to diwan mo Casamance to yete kamɓe rewɓe sukaɓe soɓe ɓenna oɗon pont ko caɗele tigui ɓe dañta sabu pont wo ko pont mo ganduɗa koko boni ɗum noon ɓe ñaago tan no autorité ji mbattita hen hakkille garen ha joni jayde quotidien le quotidien ɓe mbi toon to diwan mo Kirène to yete kay ɓe mbi ko ƴiijam tigui ƴewtinda e nder yete guese mabɓe ɗeɗon ɗum noon ko haala ko nanɗi namni woni tan yete toon ene heewi ko harele duko dañta ha wooda hen warɓe heddiɓe ɗum ɗon noon ko ɓenni ko ɓoyani oɗo kay mo ganduɗa yete ko berger kanko noon ƴetti laaɓi walla mbiyen jasejo o fi e goɗɗo ha wasi fittandu muɗum ɗum ɗon noon kamɓe gendarmerie ɓe nangi walla mbiyen ɓe pawi jungo baɗɗo ɗeɗon gueɗe garen ha joni jayde Sud Quotidien noon ɓe mbi ha joni armé kay nana yiilo watboniyankoɓe toon to diwan mo Casamance to yete saabu yete rebelle aji kewɗi pawama juuɗe toon to Casamance to yete ɗum koye jayde quotidien le quotidien woni garen ha joni e tribune noon wi tan ko ɓe joɓat tan walla ɓe naata prison ɗum noon so nanama woni tan ɓe ganda mbaɗama épinglé e rapport mo IGE ɓe mbi tan ko ganduɗa milliard uji temedere to banggal covid 19 to yete milliard uji temedde 2 ɗi ganduɗa yete kay nannama e gueɗe ɗe ganduɗa fewani ɗum noon ɓe mbi tan ko ma ko wayni yaltini ɗiɗon milliard uji noon wona temedde 2 kono ko ujunere milliard woni 1000 milliard mo ganduɗa koye covid jogorno nannede kono ko ƴewtinda ko ɓuuri hen hewde koko nanna e gueɗe ɗe ganduɗa ko gueɗe welema neɗɗo wadde tan jettude jungo muɗum nandude me poste askano ko noon tigui ɓe mbaɗi ɓe mbi gardiɗo leydi ndi noon waɗi déroulé plan muɗum wadde tan liquide des médias ɗum noon ko konngudi mabɓe kamɓe jayde tribune gareni jayde vox populi ɓe mbi yette tan e jayde vox populi ha joni kañum ni uddata damal gestion mo ujunere milliard mo ganduɗa yete nannama e fond covid ɓe mbi ko scandale tigui addi woni yete halluji hewɗi saabu yete ko wayni kay woni ko ganduɗa faɗano ko ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi oɗon score ɗon scandale nawari hewɓe kanko Mamadou Lamine Thiam ko PDG o wi yete kay ɗo joni ko kamɓe ardi jagorɗe ɗe kay poti noddede e lawol kono wona kamɓe Cheikh Bamba Dièye e nder jayde vox populi ha joni kañum ne wi tan ɗum wowtama ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kalisaji ganduɗa ƴettete ne wasa nannede ɗo fonno nadde nata ɗon fotani nadde ɗum kay ɓooye nder leydi meɗen ɓe mbi toon to ganduɗa kañum woni
diwan mo stade municipal mo Richard Toll to non ko tan gru yani ha yimbe dido mbasen pitali mudum tati dañi hen gañandeli musti dum non ko ton to diwan mo Richard Toll bandirabe fo ina duwane e dedo metti de ganda yene dew mobbe ngaren ha joni bangal Messi Argentine be mbi woni champion du monde kanyum tigi uddata robindu jayndeli meden joni udditen hello wonko non tigi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ngaren ha joni ko ganda heewi toon to diwan mo Kiren ɗum ɗon noon nde balde fo ina halteno oɗo ɓiɗɗo gorko piyaɗo ha wasi fittandu muɗum saabu ɓe mbiyata ko saaha aynaɓe nayyi mumen ina naata e guese mabɓe ɗum ne heewi addude caɗele ɗiɗon gayi noon walla jawɗi ɗiɗon so naate nder guese ɗe heewi addude ko bonnata tonete walla ñamde ha ñama ko fotani ñamde toon e guese ɗe ɗum noon addata hakkude mabɓe saha fof ko wiide tan hakkunde aynoɓe kam e ɓe ganda kamɓe goni remoɓe kamɓe mbeedi hoddude kamɓe meeɗi wondude e saha fof ɗum noon hay goto fotani bonnande hen goɗɗo o ha noon ene yettoɗo neɗɗo warata neɗɗo o walla fiide ɗum jaseji ha ɓuuɓa ɗum ne wawi wasde dañde hakkunde ɓe ganduɗa kamɓe koddi kamɓe gondi saabu ɓeɗo so ndemi kamɓe aynaɓe ɓe kutoto ɗum kono kamɓe aynaɓe ko ganduɗa kamɓe goni woni gueɗal moɓe jogade jawdi ɓeyene ko kañum hutorto goto fo ene sohli ko goɗɗo o jogui ko wadde noon jaam tan foti wonde hakkude mabɓe ñagade tan yo jaam boy ɓuura duumade e hakkude mabɓe kamɓe ɓeɗon ha gueɗe ɓaade ni wawa ummade ɗo yete saabu saaha foof ene heewi ko ƴewtinte kay gueɗe ɗe ganduɗa ene heewi dañde e ko wayne surtout noon e ngal ɗon banggal woni to Kiren to saabu saaha foof hakkude mabɓe ina haale wadde noon ene foti ƴewtede hande ɓe jewtiɗe no fewi ha ande kamɓe fof ko ɓe gotum saabu sa ƴeewi hanki aɓe gondanno tawa ɗiɗon halluji dañani wadde hande yo ɓerde muñal ɓuur ɓeydede ha ko wayni wawa ummade ɗo yete saabu hay goto e mabɓe wawa yaade sans goɗɗo o te koddigu ine adda bandiragu yo ɗum woppite hakkille no fewi hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ɗum wonno komin gaddano e banggal ruɓɓindu jaydeli meɗen hokkude wonadi gongol so Allahu lamɗo jaaɓi yo Allah waɗanen jami kisal heɗanno en e banggal caméra o Ibrahima Thiombane wondude e Mansour Sow alias Thiat yo Allah waɗanen jami kisal heedi to banggal technique to ko Ali Fall ha gongol so Allahu lamɗo jaaɓi